weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to ñaabina to abdallah jeeri to darto abdallah to juude jaaɓi to fonde ilimana to hayre mbara to hayre law to hayre goller ko on takkusan juula ha to galle ceerno haadimo ceerno Ndiaye Ba to babaɓe ha to galle ceerno Boubou Ba e ko taari ɗum kala ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Tole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh la Ghazouani hoorejo genni ɗi ƴetti lana mum ndiwo ko aljuma hanki o yaɓini to Qatar o yaɓini to Caire to leydi Égypte nayimo to noon ko tawtoriyede batu ko fati kay ƴettude peeje ƴewde caɗele leydi Palestine jogui hakkude mum e leydi Israël e oɗo saaha joni ha joni to leydi Mauritanie teskama seppoji mawɗi ne mbaɗama e diñoji mbaɗama aljuma hanki o yeeso ambassade uji kewɗi tawateɗi e nder leydi Mauritanie taw ko hollirde mette mabɓe ko fati kay e ko leydi Israël woni wadde leydi Palestine e oɗo saaha to leydi Sénégal ɓoyata Macky Sall hoorejo gendi ɗi ma ummono ko wiyete tourné ko heewi innirde tourné économique makko e nder yoga e région ngaji tawateɗi e nder leydi he e ngam hawrata koye nder lewru novembre hadartondu e ngan sanga kadi kala ko fati e conseil président ji e conseil ministre de jonde jooɗa jagorɗe kala ma waɗe délocalisé e nder yoga e région ngaji ha joni to leydi kedde kabaruji men kedde Afrique ma en ketto robino musidɗo men hono Alassane Oumar Mbodj kabaruji men jolam jaɓeri man jaa to leydi Palestine jen to leydi Israël to leydi France ha to dowlaci tedduɗi Amérique bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren ɓatake langal gila Allah noon giɗo Allah noon moyyani en gueɗɗo almudel tawa ko almudel majjunguel gila ñande altine 16 lewru yarkomaa hitande ujunnaji 2023 woni lewru gonɗen ɗu tawa ko dogɗo e juuɗe ceerno makko biyeteɗo ceerno Yaya Sato Richard Toll kanko almudo jileteɗo o noon o wiyete ko Mamadou Abou ummudede Mbenar ko kanko woni majjuɗo e jaati kanko noon bab makko wiyete ko Abou ummudede Mbenar nene makko ene wiye Fama Ousmane Sow mbiɗen ko gila ñande altine 16 ha lewru yarkoma woni octobre gonɗen ɗo ko gila nden o dogiri ceernajo o gila nden noon koye jiilaw tigui wona eɓe ñaagui noon kala bandiraɓe julɓe to mbawi wonde kala jiiɗo hen kay jiyanɗoɓe guelɗo almudela walla nanonɗoɓe kay wonde holto almudo yiya donc aɗa heptinede nde wawata jokkodirde e ɗeɗo tongode adande nde noon mbatta ko 78 572 00 79 nototoma ko bamuma almudel nguel o wiyete ko Abou ummudede Mbenara walla mbaɗa 78 332 73 31 nototoma ko biyeteɗo Djiby Houleye ñanga yettiniɗo ɓatake o noon ko musidɗo men biyeteɗo Ousmane Mbenar kañum yettiniɗo ɓatake o eɗen ñaago Allah tan nde Allah hollitti nguel tawa e nguel selli e nguel hisi e nguel wone jaam allahumma amina.
jambitowo oɗo henna ñaw jaada bandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde endam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoridi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitime hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah. gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala. sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir nogase go lewru yarkomaa hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati aset joyiya lewru dewo mawlude hitande ujunere e temedde nayyi capanɗe nayyi e joyyi caggal fengo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam habruji mon e ɗemgal pulaar e sawto he ko musidɗo mon seydi mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate wosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou eɗen mbiya tan dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe ayawa habride weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e kala saaha hettotoɓe guila ko fati e buuɗal yurmede ha e jorgo miijoji ha e kabaruji kala kay jaadoto hello YouTube so tappi waɗi weltare TV ma yi tengade nde noon ta yiɗum dendagal jewte ɗe jiɗɗa heɗade kala taw ko jewtanoɗe guila buuɗe yurmede ha ko fati e kabaruji e dendagal jewte mbaɗaɗe kala dila 2015 2016 faari oɗo saaha joni foof nana mofti toon taw koye golle e ballala musidɗo men miñi men Saydou Abou habruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie puɗorɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o ƴetti lana makko ndiwo kam aljuma hanki o yaaɓini leydi Égypte ɓeni keera to leydi Égypte nayimo toon noon ko tawtoroyede batu ko fati kaya e wullitade caɗele e gonka Palestine naɓe guuri e oɗo saaha joni woni tigui batu koɓe mbiyata développement de l'avenir de la cause palestinienne et du processus de paix ko aljuma hanki mbiɗen o ƴetti lana ka ndiwo lana makko ndiwo ka ɗo e Nouakchott o yaɓani toon to keera e nder leydi Égypte ko leydi Égypte noon kañuma noddi batu ngu aseta hande batu ngu foti joɗade ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Niang Mamoudou kañum woni ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique woni jaagogal kalfinade ko fati jangde towde e ko fati tigui e wettoji scientifique
o bismima o joddima en audience e nder bureau makko to Nouakchott e professeur biteɗo Slima Khalbous Slima Khalbous noon ko recteur kañum kadi woni président de l'agence universitaire de la francophonie woni hoore catala bitengal AUF garɗo kay oɗo saaha joni tawtorede ko garɗo oɗo saaha joni e jillu mum e nder Nouakchott tawi addimo ɗo ko tawtorede kay conférence gaddano des chefs des établissements d'enseignement supérieur leydi Afrique du Nord ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati kay e peeje poti ƴettude kay jokkodirala moƴƴala beele wona hakkude leydi Mauritanie ne jokka hakkude leydi Mauritanie e ngal ɗo catala bitengal UF ngal o ardi ha joni ko leydi Mauritanie ha joni koye on fannu noon tawtorama jonde nde noon e nden jonde noon tawtorama ɗum hono directeur de la coopération du ministère o wondude responsable uji kewɗi de l'agence ha joni koye leydi Mauritanie kettoɗen hono no mbirɗen gardidi kabaruji men aljuma hanki o landaji dawrugol kewɗi mbawi tigui notitade e seppoji baɗaɗi e nder Nouakchott hollirde metti mumen e ko Israël woni wadde oɗo saaha joni leydi Palestine o hollirde mette mabɓe kadi ko fati kay e dowlaji tentuɗi Amérique hollirde kay ne wambi leydi Israël ɗeɗon gueɗe kamtirinde gonɗe waɗede joni e ɓesgu Palestine naɓe ɓe mbaɗi noon diñoji mabɓe kewɗi mbaɗama yesso ambassadeur uji occidentaux ji tawte yesso ambassade occidentaux ji tawteɗi e nder Nouakchott yiyama noon e nder seppoji he ardiɓe landaji dawrugol yiyama hen kadi député ji woni sarɗiyeji wondiyama hen maire uji et président conseil régional uji diño waɗi e nder diñoji hen noon hen diño woto waɗi tigui ko yesso ambassade yesso ambassade dolaji dentuɗi Amérique gona diño noon e tawtorede hoorejo landa RFD hono Ahmed Wula Dadda e hoorejo conseil régional mo Nouakchott hono Mintou Abdel Malik tawtorama kadi député ji e maire uji wondude activiste uji politique kewɗi no fewi tawtorama e gona diño wongo kadi waɗama yesso siège des Nations Unies e nder Nouakchott gona diño noon teskama toon hoorejo landa laamuka woni landa INSEF président de landa INSEF biteɗo Mohamed Melaynine Wula Eyi e gardiɗo landa Iswab hono Abdussalem Wula Horma e gardiɗo Front républicain pour l'unité et la démocratie hono Amadou Tijani Diop ɗiɗon diñoji ɗiɗo diño wongo kadi yubbinama yesso ambassade de France hollirde metti mumen ko occidentaux ji gembi e leydi Israël e gueɗe kamtorinde gonɗe e waɗede oɗo saaha joni e nder leydi Israël leydi Palestine ardiɓe seppoji ɗi noon ɓe mbaɗi erango faade ardiɓe seppoji ñalawma hanki o noon e diñoji ɗi ɓe mbaɗi erango faade dendagal Mauritanie naɓe kala ha tengti noon tawateɓe nder Nouakchott lamorgo leydi ndi nde jaltata alseta hande o ɓe mbaɗa seppo mabɓe taw ko seppo molantego Allah hollirde mette mabɓe faade leydi Israël e hollirde kadi ɓesgu Palestine wonde kayya eɓe gondi e meɗum aadi o noon ɓe dokkodiri aadi ko aseta hande o sanga 16h woni 4h yesso Juma Ibnu Abbas mo Nouakchott teskama noon aljuma hanki o médecin ji woni safroɓe aljuma hanki o juɓɓini kañumen diñu men yesso siège des Nations Unies hollirde metti mumen e ko Palestine naɓe gone waɗede oɗo saaha joni ha tengti noon e bombardement baɗaɗo e nder hôpital goto tawateɗo e nder Gaza ha waɗino yimɓe hewɓe mbasino hen pittali mumen ha joni ko leydi Mauritanie keddorɗen ambassadeur joɗiniɗo dowlaji tentuɗi Amérique e nder Nouakchott o waɗi erango faade dendagal Amérique naɓe tawateɓe nder leydi Mauritanie ha tengti noon tawateɓe nder Nouakchott nde ndentoto kay mbasata feccide wirtade e nokkuji to seppoji jubbinte kala saaha taw ko hollirde mette mumen ko fate gueɗe baɗeteɗe oɗo saaha joni e nder leydi Palestine ko aljuma hanki o
o waɗi gon jertango omo wiyaɓe tan kamɓe kala nde ɓe ɓeydata rentade no feewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Cour des comptes ɓayini aljuma hanki o rapport mum e golle mabɓe ko fati kay e nokkuji ɗi ɓe jillino e mbadi contrôle e nder ɗiɗo duuɓi tati woni 2019 2020 et 2021 ɓe tawi noon ŋakkede mawni no feewi woni ko wiyete dysfonctionnement ji kewɗi ɓe tawi ɗum e nder ɗiɗon nokkuji ɗi ɓe jilli rapport o noon ko deftere nde noon ko temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e hello woni 250 page ko ɗum woni rapport o ɓe hoorejo ɓe rapport o noon ɓe mbeeɗi ɗum hono hoorejo gendi Mauritanie tawa kadi ko gardiɗo woni président Cour des comptes o kañuma weeɗi jungo e jungo mum jungo hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh El Ghazouani o weeɗi ɗum oɗon rapport hono kayno hono loi yamiri hono loi hokkiri yamirore ni équipe aji Cour des comptes noon jippinoma e nder nokkuji kewɗi e mbadi contrôle ko wayno to ministère des affaires sociales et de l'enfance et de la famille e ko wayno ministère de l'environnement et du développement durable ko wayno fonds spécial pour la solidarité sociale et la lutte contre la pandémie du coronavirus ɓe jillinoma kadi bureau de douane les bureaux de douane chargé des conteneurs au port autonome de Nouakchott ɓe jillima kadi agence nationale des registres des populations et des titres sécurisés ɓe contrôle kadi commissariat à la sécurité alimentaire ɓe jeeyi ha to Somalek woni société kalfinaɗo fate kuɓɓam e nder leydi he nokkuji kewɗi goɗɗi ɗi ɓe jilli e mbadi enquête ɓe kolliri noon wonde ɗiɗon nokkuji kewɗi ɗi ɓe jilli kala ɓe tawi hen dysfonctionnement woni tigui golle ɗen ndewani lawol siftinde on noon guila kay Mohamed Cheikh El Ghazouani ari e jappere laamu woni guila 2019 Cour des comptes noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe jaltinino rapport mabɓe moɓe moftuno on rapport noon koɓe moftuno e nder duuɓi sappo taw koko wiyeteno garde secret oɗo saaha kala noon les activistes taw ko e lundiyankoɓe lundiyankoɓe dawrugol kala oɗo saaha kala ene mbaɗa erago kay nde Cour des comptes ɓayinta rapport mumen e ɗiɗo duuɓi tati cakkitiɗi woni 2019 2020 e 2021 ko ɗum tigui woni koɓe mbaɗi oɗon rapport moɓe ɓayini e tugnade noon e rapport Cour des comptes o hewɓe mbaɗama limogé e jonde jagorɗe sakkitide e joɗade ñande sappo e jeetati lewru yarkomaa gonɗen ndu e nder ɓen waɗaɓe limogé woni ittaɓe e golle mumen taw kay ko tawaɓe juuɗe mumen ene moddi e rapport Cour des comptes o e nder ɓen waɗa riwaɓe noon en tawe hen hono directeur de l'institut supérieur d'études et de recherche islamique woni catala bitengal ISERI ko on kadi wonno ancien secrétaire général du ministère de travail social biyeteɗo Mohamed Mahmoud Wula Sidiyaya ko noon kadi e nder ɓen waɗaɓe limogé ene tawe hen secrétaire général du ministère des fonctions publiques on wonno kadi ancien secrétaire général du ministère de l'environnement biyeteɗo Mohamed Ahmed Doua ene tawe hen kadi ɓen riwaɓe hono secrétaire général du ministère du commerce onne kañum wonno ancien secrétaire général du ministère de l'environnement ene wiye Abdoul Mamoudou Bari ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar ha joni sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena Macky Sall hoorejo gendi Sénégal kañum kadi addi diddal landaji bitegal Benno Bokk Yakar o holliri tigui koye lewru novembre woni lewru dartol ndu ko nen tigui o fuɗɗoto ɓe laamu ngu fuɗɗoto ko wiyata tourné mum économique Macky Sall yamiri Amadou Ba kañum woni hoore jagorɗe ɗe nde heblata kay kañum kadi woni mbiri Benno Bokk Yakar e sungoji paaɗi tijjaɗi ñande nogas e joyyi lewru février 2024 woni hitande dartende nde fawata kay heblanade ko fati oɗon tourné taw ko tourné économique woni jillu go hoorejo leydi ndi e gouvernement mum foof kewi wadde e kala saaha kala hitande ɓe kewi wadde ɗum e nder yoga e région ngaji on tourné économique kadi e nder hen ma waɗe ko wiyete délocalisé woni conseil des ministres et conseil des présidents kala jonde ɗeɓe kewno joɗade e kala saaha to palais présidentiel to lamorgo leydi to Dakar ɗum noon ma waɗe délocalisé watta waɗede e nder région ngaji ko wayno to Kédougou waɗe to Kaolack to Kaffrine ha to Fatick kala ma ɗum waɗi toon ma tigui conseil des ministres uji ma waɗi toon délocalisé mbatta waɗi toon e lewru novembre 2023 woni lewru novembre darten ɗum hono no holiri communiqué des conseil des ministres joɗinoɗo ñande
sappo e jeetati lewru yarkomaa gonɗen du heewɓe noona ha tengti e lundiyankoɓe ɓe jiiri ɗum tigi oɗo tourné économique mo Macky Sall hoore leydi ndi yiɗi ummanade ɓen noon kolliri ɗum ko o yiɗi tigi ko fuɗɗade ruuma jarribo gila e oɗo saaha joni ko ɗum tigi woni ko ɓen lundiyankoɓe kolliri ɓe kolliri noon yidde Macky Sall ko nanngude e junngo Amadou Ba hoore jaago leydi taw kadi kañum woni mbiri Benno Bokk Yakaar o wawa nawdemo e nder yoga e leyɗele he kala e mbaadi heblade ko fati kay e ruuma jarribo ko ɗum tigi woni no lundiyankoɓe kolliri kadi wonde oɗo saaha joni laamu ngu seni woni ko tigi hollirde 2 poids 2 mesures saabu e kala saaha ɓe kolliri wonde so tawi ko lundiyankoɓe woodi mum jiɗɗo wadde tourné muɗuma walla tigi yiɗi wadde moɓodira mum ene heewi haɗede ko wayno gendarme walla police ji ne keewi wadde ɓe bloqué ɓe ko dokki yeru noon ko wayno oɗo biteɗo Malika Gakou e oɗo saaha ɓoyani ko ummanino jilluji muɗum kono e yoga e nder tourné makko he noon yoga e nokkuji ko gendarme ɓe keewi faddademo walla police ji kala mo wadde moɓodira makko e ko wayno Bougane Gueye Dany kala ɓeɗo kala e kala saaha enen keewi waɗede bloqué e nder leydi he ɓe kolliri hay conférence uji des presse ɗe lundiyankoɓe taw ko député ji jiɗata yuɓɓinde kala saaha laamu ngu ne heewi hadde ɓe wadde conférence uji mabɓe des presse ene heewi ni bloquede hay siége uji mabɓe ɗum noon ɓe kolliri tigui potal ala e nder leydi he wona konguɗam noon ko kongude yoga e lundiyankoɓe ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni suka Sénégal najo goto dartonoɗo ko fate trafic drogue e nder leydi Italie mo duuɓi nogas ɗiɗi omo tawe juuɗe safroɓe omo tampino feewi ko dinkiɗo ɗon o moɗi kone wiye tigui buletaji nayi woni korwon nayon drogue taw ko ɗe hinde héroïne o moɗi noon koye saaha tigui nde police riddunomo police noon tawno tigui komo dardi e client makko goto taw ko codowo drogue nden police o soynima police ko ɗon tigui o dogi police o terimo ko juuti wonde tigui koɓe jogorɓe nanggudemo ko ɗon o rinki ɗiɗon tigui buletaji nayyi ɗi o joguinoɗi hinde cocaïne nden o moɗide noon ko ɗum tigui nden ɗi petti e nder kuuse makko ɗum waɗi ko ñande alarba ɓennuɗo o sappo e jeetati lewru yarkomaa gonɗen ɗu to leggal bitengal tirnois de barriére di Milano e nder leydi Italie ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar ha joni on fannu suka Sénégal najo on noon teskaɓe tigui o alano kayitaji woni koye situation irrégulière kadi o ko bannoɗo interdiction de séjour e nder municipalité mo tiran ko kadanoɗo kay ko binaɗo yo yaltu oɗon municipalité o digui on commune ha laaɓa e nder enquête he noon police o teeɓima yimɓe hewɓeɓe o gollotto noon e ndina mbaadi e nder nanggaɓe he noon e nder oɗon province goto woni oɗo région e nder nanggaɓe he ene tawi hen ouvrier goto mo duuɓi 40 on e tawrama kene qime ha kilo e feccere drogue mo hinde cannabis on nangga tigui koto wuuro witego Pomereto e worɓe ɗiɗo woɗɓe hen goto ne yaara duuɓi nogas jeetati goɗɗo ko duuɓi 53 ɓen tawrama drogue kewɗo no feewi to nokku biteɗo Nichelino toon kadi ko babiraɗo goto mo duuɓi 52 kañuma tawra toon drogue kewɗo wondude pételaji tawi alda e yamirore woni autorisation de porte d'arme oɗo saaha kala noon ɓen tawe juuɗe daɗiɓe enquête o ne jokki hen ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar koto Ziguinchor paaɗen ciftorena duwanɗen musidɗo men Amadou Isaka Keɓe nde Allah yurmotomo yaafomo harnamal janna kanko e mayɓe julɓe kala to Ziguinchor toonne ko kawiraɗo goto mo helifaka kañum tigui tawa ine luuɗa badiraguel mum gorela jaraɗum guel duuɓi jeetati o tawa noon ko nder douche omo woni tigui nder keblorde omo ɓorti hano jibinirani kanko badiraɗo noon mo yinno ludde omo ludde wiyete ko yettete ko keɓe ne yaade duuɓi jeetati kawiraɗo noon inde mum fuɗɗiri ko alkulala ma woni ema o yettete ko balde mo yara duuɓi sappo e jeetati oɗo musiba noon waɗi koye nder leegal bitengal Kadior e nder Ziguinchor kawiraɗo o noon e badiraɓe mum tato tawi hen badiraɓe ɗiɗo konde on kamɓe kala koddi e oɗon galle goto kamɓe foof koddi e nder galle goto caggal nden noon nden kawiraɗo noon nanguirama ɗeɗon gueɗe tigui o tawa tigui komo waɗe sodomisé woni tigui mo luuɗa guel ɗon badiraguel
caggal ɗum noon famille o joɗinoma batu gam yidde kay suddude hen wudere wadde maslaha hakkude mabɓe guila haala ka yaltude boowal goggira goto e goggiraɓe noon mo yadani e gon miijo ko kañuma moykini noddi dadiɓe nden policier ji gaari noon kawiraɗo teɓama nden o teɓama ko ɗon tigui suka cukalel badiraguel goɗel guel felliti haalde holliri tigui wonde ko ngol ɗo watti lawol nayaɓiwol ko kawiraɗo ene luudam woni kene waɗamo sodomisien ɓe on tawe juuɗe police nden kawiraɗo naggama ko nden kadi badiraɓe ɗiɗo rewɓeɓe e tawa kadi ɓen ene jara e duuɓi jeetati fayi duuɓi jeenayyi hen goto ne wiye efa ene yette ba goɗɗo ko era gomise ko ɓenne pelliti haalde wonde kañumenne kala saaha kawiraɗo on e waɗi ɗumen ɗeɗon gueɗe kamtoriɗe feewi oɗo noon biyeteɗo Emma Balde oɗo sahare tawe e juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeena ha to Daaro Jolof ñande jamma alkamisa ene wiyata aljuma hanki o sanga 3 heures jamma ko sagataɓe wuyɓe ɓe fedde wuyɓe nde sagataɓe jeeɗiɗo joguitiɓe ha teddi ɓe hinde braqueur uji arnoɓe auto mumen mo hinde 4x4 kañumen janno e agence goto to haalisa neldete mo hinde weeva tawateɗo dow route nationale sara stade municipal Basirou Sidi Ndiaye ko sara ɗon on agence tawete ɓe keeɓino kamɓe wuyɓe noon ɓe keeɓino fartan kay dajjidde baafe agence o haaɓe mbawino kay nadde e nder agence ɓe tawi toon coffre fort mawɗo no fewi woni wakkande to kalis o mofta ɓe gone sippirde kay gam yidde dajjidde coffre o ittude halis ko ɗin gulali noon findini hoddiɓe nden hoddiɓe nani dille ɗe ɗon laaɓa tigui huyɓe ko ɗon tigui noddi gendarme aɓe ɓooyani gendarme aɓe notiti hen gendarme aɓe ne gaari noon pellodiral tigui woni kuure e condi duki hakkude mabɓe e bandiɗi ɗi ko juuti no fewi bandiɗi ɗi noon keeɓi fartange dogde hay goto e mabɓe naggaka kono ɓe nawrani coffre o ko ɗon ɓe ɗacci coffre o e haalis o kala enquête ene jokki hen ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kedde afrique kettoɗen robino musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu kabru yimɓe ɓuttinde dogre afrique e ñalawma hannde o hoyre-biir nogas ko lewru yarkomaa ujunaji ɗiɗi e nogas e tati puɗɗoɗa ko leydi kono Mali to rewo leydi ndi toon dey ko deƴal fuɗɗima attu toon kono aɓe jogui kulhuli nde tawno ono ñande amde nde ley ono ministre fuɗɗima yaltude toon seɓɓitiɓɓe noon e koɗum koɗo leydi ndi ene poɗodira nokkuɗo ɓe gonno ɗo goto foof ene jeeya ko kañum wonata ɗon to leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara ɗo wi taw kadi ko batu jaggoɗɗe kono leydi mabɓe ñande ñastare kono ɓeɗɗuɗe ɗe gam kay wiide goto men foof yo tinno ko totta ko mare ma ko leydi ndi yaaru yesso guila e dejere mum ha ni e faggudu mum mare ma ƴellutu no fewi landa PDCI to ko mo ari kona bejje ardino joni noon ñande 16 lewru hono boode maɓe juɓɓini pottital gam kay suɓade lomtotoɗomo o ɓe noon woni yimɓe hewɓe ene jiiɗi ardade landaka ene jeeya hen Jean Louis hono Bion wondude e Maurice taw kadi ko kakkugi kakuye ene wonde e Noël Akosi Benjo ene wonde hono Jean Marc Yassé wondude e Tidjani hono Thiam ɓeɗo foof ene jiiɗi ƴamde ardade landaka Niger ñande nasande 19 lewru ndu gonɗen ndu sanga kay kono wendo ko jeeyiɗi mbawi kono nanede toon no fewi piyande taw kadi ko gurde hunyankoɓe ɓe mbi noon ko on men ko ardata ko lendi biyeteɗo Mohamed Bazoum yinno kañum e galle mum hono dogde e ɗon sanga kay waktuji tati taw kadi ko hono ko jamma Uganda yimɓe ɗiɗo waranoɓe toon e nder parc koɓe wangortonoɓe toon kamɓe e on ɗowanoɓe o kamɓe foof ɓe mbawi kono hawtude e jomumen kamɓe noon ɓooyani koɓe kamɓe ɗiɗo ɓooyani koɓe distodirno hen gorko ono jeeya ko toon to leydi hono Angleterre debbo o jeeya ko Afrique taw kadi ko banggue hono worgo toon to leydi hono Gabon on gaddi hono leydi ndi biyete hono Olivier Guéma kanko de o wi wonde o yaafima ko yoɓerto e gardigol makko wonde oɗo transition e nder leydi ndi ko fonno yoɓede ko foof yo mbaɗɗum e projet ji hono leydi ndi gam ɓamtude tawde leydi ndi guila e faggude mum ha ni guila e kala ko leydi ndi ene wawa hono ƴellidde ɗum Afrique banggue taw kadi ko hakkudejo Maxime hono mokam hono mennoɗo ardade taw ko ardade hono anti blaka
woppitama caggal nde fedde CPI itti ko fawno e dow makko ko wiiti e crime de guerre ɓe mbi haydara koɓe tummamo ko ala foof koɓe jiiya e makko RDC Congo fodde 24 joƴƴini ɗereji ngam yidde jeeyade e ardade kono leydi to leydi hono Maroc kamɓe nde ɓe toɗɗima joɗiniɓe toon to leydi hono France caggal kadi ɓe jooɗi hono ɗumunaji juuɗi no fewi ala ko woni hakkude mabɓe e leydi hono France haydara hayni nde ɓe jayno hono jeeya nde caggal ɗum ɓe jaɓirani hono leydi hono France yo addu noon hono ballal mum e oɗo saaha noon ena wayno beldital wawi kadi arde hakkude mamɓe ha mbawi kono toɗɗade oɗo taw ko jaydi yanke hono debbo nde a wonat to toon joɗanoɓe toon to leydi hono France to leydi hono Algérie ene kay wattoon hono seppoji ngam wiide kay ko waɗete leydi hono Espagne ko no leydi hono Palestine ko ɓe jaadani hen hannde ko Israël waɗata toon ko e gueɗe kamtude ɗe waɗata toon de Égypte ko kañumne ko seppoji gulɗi jaw goni toon e oɗo saaha mo gonɗen Ghalii Abuu ko ɗum ɗo wonno ko tonnguɗen e dongre Afrique ko taw noon wonno koye e dande Alsane Oumar ko bocci gorko mo sanno ngam weltade ɓiɓɓe fulɓe andu dinama fedde heɓlo sukaɓe Afrique weltare Ayaw TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi takkusana juulama to cité ASECNA yimɓela Dakar to galle ceerno Mamoudou Waddu ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Aliou Thiama to wuro Sogue ko taari ɗum kala kabruji men joolam jaɓeri ko to leydi Palestine pudorɗen ko famdi kala sappo e jeeɗiɗo taw ko gollotoɓe agence de l'ONU pour les réfugiés palestiniens woni catala bitengal INR wa mbarama e nder banda de Gaza tugi kay ko guerre hakkunde Hamas e leydi Israël fuɗɗi woni guila ñande jeeɗiɗi lewru octobre faade joni sappo e jeeɗiɗo neɗɗo taw ko gollotoɓe e ngalɗon catala mbasi pittali men kabaru o noon ko biteɗo Philippe Lazani ko mawɗo ngalɗon catala kañuma ɓayyini kabaru o aseta hande o hollirama kadi wonde aide humanitaire woni ballal guila e nguura ha ko fati e safruji kala ma fuɗɗo nadde e nder Gaza tawa ummorto natirta koto banggue leydi Égypte tuggi noon ko guerre o fuɗɗi faade joni woni guila ñande jeeɗiɗi lewru octobre faade oɗo saaha joni teskama fodde ujunnaje 4 e temedere capantati e jeeɗiɗo Palestine najo ko fuɗɗi warede e nder guewas de pittali men sappo e tati ujunere e temedere e capanɗe jeegomo e ɗiɗo waɗɓe ko mbarmi hen ñalawma hande o noon waɗi balɗe sappo e joyyi ko guerre o fuɗɗi hakkunde Hamas hakkunde muɗum e leydi Israël ha joni koya on fannu keddoɗen Hamas palestinien ko catala kaya habtotoɓe taw Palestine naɓe ɓe kolliri tigui wonde ɓe ɗacciti otage uji ɗiɗo rewɓe tawa ɗiɗo kala ko Amérique naɓe ɗiɗo kala kadi ko rewɓe woni ko yummiraɗo e biyuma debbo nangganoɓe kay eɓe mofti ɗumen guila ñande jeeɗiɗi lewru octobre ɓe kolliri noon ɓe goppitiɓe koye mbadi humanitaire tawa kadi koye médiation woni tigui koye ballal laamu leydi Qatar koto leydi Israël paɗen laamu leydi Israël waɗi erago aseta hande o aseta hande no gasego lewru yarkomaa faade dendagal ɓesgu mabɓe tawateɓe to Égypte e to Jordanie kala nde gartata e nder leydi mumen Israël ko ɓuuri yawde e yaccade walla ne jaltata ɗeɗo leyɗe ɗiɗi ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe mbaɗi noon jertango kadi ɓe mbaɗino ɗum to leydi Turquie noon ɓe mbaɗino alerte au niveau 4 ko niveau alerte ɓurɗo towde alerte o noon e oɗo saaha joni ruttima ha niveau 3 woni tigui kulu huuli ɗi ustima seeɗa e nder moɓe e nder kulu huuli ɓe jogini ɓesgu mabɓe e nder leydi Turquie koto leydi France paɗena to château de Versailles alerte hande o ko alerte bombe waɗa toon ɗum saabima noon ha laamu ngu waɗi dendagal wonnoɓe toon ɓe kala évacué jaltinama dogna ko ɓuuri yawde e jahatugol ɗo noon watti lawol jeegoɓiwol woni 6e fois e nder yontere wotere kene waɗi tigui yimɓeɓe ne mbaɗe évacué taw ko alerte teskama noon guila janggu waɗannogu guila jangguinowo école goto warano ñande sappo e jeeɗiɗi lewru octobre taw ko
ko jangu sebitiɓe woni tigi jangu terroriste wanno e nder France gila nden noon France kala saha ene heɓa ko wiyete fausse alerte bombo wiye tigi bombo nan ɗon mofta haaɓe jogo kulhuli ƴeewe tawe tigi bombo ala en gila nden faade joni ɓe ciwlisani koɓe nattuɓe hoolade ha joni koto leydi France keddoɗen bilan taw ko France naɓe mayɓe tugui kay ko guerre fuɗɗi hakkude Hamas faade Israël e oɗo saaha joni bilan o ɓeydima no feewi aset hande o bilan mabɓe sakkede moɓe kolliri wonde ko 53 France najo mbasi hen pittali mumen jeeɗiɗo wonɓe taw ko France naɓe ko ɗon kaɓe yitede anda kato goni woni ko wiyete porte disparu France najo goto kadi goɗɗo ene tawe tigui e juuɗe Hamas woni nangaɗo otage koto dowlaji dentuɗi Amérique udditena kabaruji men Joe Biden kañum woni hoore dowlaji dentuɗi Amérique o waɗi erago noon o namdima congrès américain nde yaltinta ko ɓuuri yawde yaccade 500 milliards taw ko haalisa dollar on haalis noon ko yidde wallidde leydi Israël e wallidde leydi Ukraine walli leydi Israël wallidde leydi Ukraine no mbawi tigui wallitorade e guerre hakkude mabɓe e leyɗele ɗe ɓe baddata oɗo saaha joni e wuude koppareji ɗe kadi beele ɓe mbawa tekkinde nden ka e kisal kerol hakkude dowlaji denduɗe Amérique e to banggue rewo hakkude mabɓe e Mexique e oɗo saaha joni teskede ɗandiyankoɓe hewɓe taw ko ɗanne suuɗeru ne tacciri ɗon nadde e nder dowlaji denduɗi Amérique musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji mon e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu tawi koto kabaruji ruɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbotia gorko mo Sarandogu so tawi noon ko nanganɗon kabaruji nangaɗen karalle ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men seydi men Saydou Abou kerki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.